Babu 2, darsu 2 ka Mulakhasul Fiqh. Salisan, tataɓun ɗum zakatul ghanam, ko zakka fii dammi ɗin. Al aslu, asli on fi wujubi zakati, e waɗɗagol zakka on fil ghanami ka dammi. E as-sunnatu wal ijma'u. E as-sanatu ko timmugol hitaande. Al aslu, asli on fi wujubi zakati, ka waɗɗagol zakka on fil ghanami ka dammi. As-sanatu ko timmugol hitaande. Wal ijma'i, e mooɓondirgol majji. Fa fi sahih, ari ka Sahih al-Bukhari e ka Muslim, an Anas, ko ƴetta e Anas, anna Aba Bakr kataba lahu, o windani mo hadhihi, ɗum ɗo faridatu sadaqa, ko faridda zakka on, allati on faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo Allah on farli, alal muslimina, e dow julɓe ɓe. Wallati, ko ɗum kadi amara Allahu biha, woni ko Allah subhanahu wa ta'ala on yamiri fi muɗum rasuluhu, nelaaɗo makko on sallallahu alaihi wasallama, ila an qala, haa ka o maaki ɗon e nder lettre on, wa fi sadaqatil ghanam, e nder zakka dammi ɗin, fi sa'imatiha, e nder orayɗi majji on, idha kanat, si ɗi laatike 40, 40, ila 120 shatin, haa faade e 120. Al hadis, haa ka hadis on hatti ɗon. Fa idha balagha, si tawi woni hewti majmu'ul ghanami, dammi mooɓondirɗi ɗin, 40 da'anan, baali 40, e 40, 40, da'anan, foti ko baali kanat laati, aw ma'azan, ma ko be'i, fo muɗum no fota, fo ko gootum. Fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon 40, shatun wahidatun, dammil gootil, woni ko ittete zakka. Wa yakona tangil dammil gootil, jada'un, ko solukol, da'anan, dammil, aw thaniyun, ma ɗum thaniyi, ma'azun, ka be'i. Si tawi woni ko baali, e jada'a yoni, ɗum ko ngil hitaande. Si tawi woni ko thaniyi, e si tawi woni, afwan, ko be'i ɗin, ɗum ɗon ko wiyete ngil thaniyi ngil. Li hadisi Suwayda bun Ghufla, wonande hadise o ɗo wiyeteɗo Suwayda bun Ghafla, qala, wi, atana, ari men, musaddiqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ƴantowo zakka nelaaɗo on, wa qala, o maaki, amarana, nelaaɗo on yamiri men, an na'khudha, nde men ƴettata, al jaza'ata, solungol, solukol, min ad-da'ni, ka baali, wa thaniya, e thaniya, min al ma'zi, immorde ka be'i. Wa jaza'u, e solukol, ad-da'na, ka baali. Wa jaza'u, solukol, ad-da'na, ka baali, ma tamma lahu, ko kol timmankol ɗum sanata, e 6 ashhurin, lebbi 6. Ko baalum timminkun lebbi 6, ko kun wi'ete jaza'a. Wa sanna, ko wi'ete kon sanna al ma'aza ka be'i, ma tamma lahu, ko kol timminkol sanatan, hitaande. Bi maana thaniya on ka be'i, ko timmingil hitaande, e jaza'a on ka baali, ko kol timminkol lebbi 6, ko ngil baali ngil lebbi 6, ma mba mbewa mba hitaande, ko ɗum ɗo woni ko ittete zakka fi dammi 40. Wala zakata, zakka ala fil ghanami, e nder dammi ɗin, idha naqasa, si ɗuytike, adaduha, kontore majji on, an 40, ga e 40. Li hadis Abi Bakri, sabu hadis Abi Bakri, fi sahihain, wonɗo ka Bukhari ka Muslim. Wa fihi, hino e nder muɗum. Fa idha kanat, si laatike, sa'imatu rajuli, orayɗi gorkon, naqisatun, ko ɗi ɗuytiɗi, an 40 shatin, ga e dammi 40, shatan wahidatan, hay si ko dammil gootil, fala shay'a fiha, haray huunde ala e nder ɗin ɗon ko wi'ete zakka, illa in sha'a rabba, so na si jom majji yiɗi itta zakka, hara ko volonté. Fa idha balagha, si tawi woni timmi, majmu'ul ghanami, mooɓondiral dammi ɗin, 121, 121, dammi 121, wajaba fiha, haray waɗɗike e nder ɗin ɗon shatani, dammi ɗiɗi, li hadisi Abi Bakr, wonande hadisi Aba Bakri, alladhi on marra ma'ana, feƴƴirnoɗo en, qariban, ko ɓatti, bi maana on feƴƴirɗo en, on hadise mo feƴƴirɗen joni joni ka dow ɗerol ɗon. Wa fihi, no e nder mum, wo fa idha zadat, si ɗi ɓeydike, ala 120, e nder 120 on, fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon shatani, dammi ɗiɗi. Fa idha balagat, si ɗi timmi, 200, 200, wa wahidatan, e gootel, bi maana 201, Wajaba fiha, haray waɗɗike e nder ɗin ɗon kadi salasa shiyahin, dammi tati, li hadis Abi Bakri, toujours sabu hadisi Aba Bakri, wa fihi, no e nder hadisi on, fa idha zadat, si dammi ɗin ɓeydike, ala mi'atayn, e dow dammi 200, fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon, salasu shiyahin, dammi tati. Thumma tastaqirru, refti hino ñiiɓira, hino tabitira al faridata, e farilla on fiha e nder majje, ba'da hadha al miqdar, ɓaawo nde eɓɓore ɗo timmunde. Fayataqarrara, hino tabitira, hino ñiiɓa, fi kulli mi'atin, e nder kala 100, fi kulli mi'ati shatin, e nder dammi 100 kala, fa fi arba'i mi'atin, e nder dammi 400 kala, arba'a shiyahin, dammi nayi. Wa fi khams, eyo, fayataqarrara, hino ñiiɓa, tabita, fi kulli mi'atin, e nder dammi 100 kala, shatun, dammil. Fa fi arba'i mi'atin, e nder dammi 400 kala, arba'a shiyahin, dammi nayi. Wa fi khamsa mi'atin, e nder dammi 500 kala, khamsa shiyahin, dammi joyi. Wa fi sitta mi'ati, e nder dammi 600 kala, sitta shiyahin, dammi jeego. Wa hakada, ko wano ni, ni, ko raɓɓiɗi kon. Fa fi kitabi sadaqati, woni e nder deftere yewtunde nden fi zakkaji ɗin, alladhi ɗum, e bi mana, fa fi kitabi, woni e nder leeter, e as-sadaqati, yewtuɗo fi zakka, alladhi on amala bihi, mo gollitirno ɗum Abu Bakr radiyallahu anhu, koye ɗum ɗo no ko gollitiri hatta mata ha o maayi. Wa Umaru, Sayyidina Umar kadi la même chose hatta tuwuffiya radiyallahu anhu, ha kan kadi Allah subhanahu wa ta'ala on hunni mo fihi e nder muɗum. Wa fil ghanami, e hino ka nder dammi, hino ka dammi, min arba'ina shatin, e nder dammi 40 kala shatun dammil, ila ishirina wa mi'a, haa ɗi timmina 120. Fa idha zadat, si ɗi ɓeydike shatan dammil gotil e nder 120 on, fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon shatani dammi ɗiɗi, ila mi'atayn, haa ka 200. Fa idha zadat, si ɗi ɓeydike wahidatan dammil gotil ka 200, fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon thalathu shiyahin dammi 300, ila thalatha mi'atin, haa, fa fiha, haray woni e nder ɗin ɗon, afwan, thalatha shiyahin dammi tati, ila thalatha mi'atin, haa ɗi timma 300. Fa idha zadat, si ɗi ɓeydike ka 300, ba'du, ɓaawo ɗum ɗon, fa laysa fiha shay'un, haray alaa e nder ɗin ɗon hay e huunde ko kontete, hatta tablugha, haa ɗi timma arba'a mi'atin, haa ɗi timma 400. Fa idha katharatil ghanam, si tawi woni dammi ɗin ɗuuɗi, fa fi kulli mi'atin, ko raɓɓiɗi kon kono yewtirnoɗen non nanen, haray ko e nder dammi 100 kala, shatun, ko ittugol dammil gotil zakka. Moodi ɗum ɗo wona ko metti fi mo jaɓaali ittude zakka, haray o salike tun ittude zakka. Dammi 100 ya ittu dammil gotil. Ngil dammil gotil kadi a wi'aka ya ittu ɓujiri ndin, a wi'aka ya ittu duñumba mban, a wi'aka ya ittu nenewe mban. Hiɗa wawi ittude baalun timmin kun e lebbi 6, hiɗa wawi ittude mbeewa timmin mba hitande lanni. Rawahul khamsatu illa Nasa'i. Wala tu'khadhu, o ɗo zakka non ƴettatake haramatun nawyukol. Ndarugol kadi mbeewa nawyumba mban ma baalil nawyungil ha ñiiƴi soli, leeɓi soli. Wala mu'ayyiba, wona ngil marngil kadi ayyibe, marngil ella. La tujzi'u, tawngil hanande hirsete fil adhiya ka layya. Tawngil kala tawngil yonanta nde hirsete layya, yonata nde hirsete inde boobo, ko wona non kadi haray ngil ɗon kadi hanaka itte zakka. Illa idha kanat, si wona laato kullul ghanami, dendanangal dammi on tigi ɗin, kadhalika ko non ɗi wayi, aray ɗon gasi. Wala tukhadhu hamil, ƴettatake kadi dammil duñungil, wala rabbiyu, wona wongil muyninde kadi, allati ngil turabba ngil no ne'a waladaha ɓiɗɗo maggil on. Wala turuqatul fahal, wona ngil dammil kadi ngil ciikuliji ɗin woni ƴewde, ngil caakaji ɗin woni ƴewde fewndo ɗon. Ay allati ngil dammil taraqahal fahal, ngil ga'i ɗin woni raɗade, ƴewa hoore mum. Li annaha, sabu ngil ɗon tahmil, haray ngil woni e duñungil ghaliban ko ɓuri ɗuɗude kon, ko ɓuri jalade kon, si tawi tu woni ciikuliji ɗin e caakaji ɗin ƴawi hoore mum raɗike, haray ko ɓuri ɗuɗude kon, la majorité man, haray ngil ɗon ko duñungil. Li hadis Abi Bakri, wonande hadis Abi Bakri fi sahihain, wonɗo ka Bukhari e ka Muslim. Qala, o maake, la yukhraju, e yaltintake fi sadaqati, e ko toɓɓe ɗiɗi ɓe waɗi ɗon ɓenni ɗi sadaqa, kono toɓɓe ɗiɗi ɗen sella ko wotere nden selli. La yukhraju, yaltintake fi sadaqati, ka zakka, haramatan nawyukol, wala dhata awarin wona jomirakol ella, wala taysun wona kikulihun andanɗa hoore ma lu'ukun, illa an yasha al musaddiqu, si wona arɗo ƴantugol zakka on o yiɗa o jaɓa, o tawa ɗum ɗo no hani jaɓade o jaɓa. Wa qala ta'ala, Allah tedduɗo to ɗon daali ka Qur'an, "Wala tayammamul khabitha," wata on jillindir ko soɓi kon minhu immorde e muɗum kañum ko laaɓi kon tunfiquna itton ɗum sadaka. Wa qala alayhi salatu wassalam, nelaɗo Allah maki, "Walakin siko woni ko ƴettete zakka min awsati amwalikum, ko emmorde hakkunde jun jawle mon ɗe, wona ko ɓuri jasude kon, wona ko ɓuri marde valeur kon. Fa inna Allaha no Allah lam yas'alukum, o landaki on khiyarahu, ko ɓura suɓede, ko ɓuri hittude, ko ɓuri salin hinede kon e jawle moɗon ɗen. Walam ya'murukum, o yamirali on kadi bi shirarihi, ko ɓuri jasude, ko ɓuri nyiddude kon kadi e jawle mon ɗen. Wala tu'khadhu, ƴettetake kadi zakka on karimatun, ko ɗum woni teddukol, bi mana dammil teddungil, konsindirangil. Wa hiya koni karima, wa hiya nafisa, ko ngingil andanɗa hoore ma ko marngil valeur, allati ngil tata'allaqa biha, tata hino yowi e maggil, nafsu sahibiha, wonki jom maggil on. Bi mana ko ngingil andanɗa hoore ma hara haqqille jom maggil on hino e maggil tun, sabu kelɗugol maggil e faygol maggil e labegol maggil. Hara ngil ɗon kadi ƴettatake zakka. Wala tu'khadhu, ƴettatake kadi zakka akulatan nyametengil. Wa yakun nyametengil as-samina, ko ngil wona ngil faynede, al mu'adda, hebilangil lil akli, wonande nyamugol. Ta jom maggil ngil ɗon himo waɗi ngil spécial, himo faggira ngil lanɗan, himo faggira ngil nyameteji welɗi, fiyo ngil janɗu ngil faya, himo desidi ngil ɗon koko o hirsa o nyama, wona ko o yeya, wona ko o okkitira. A yata kadi an imminaɗo ƴantugol zakka on, ƴetta ngil ɗon kadi. Aw hiya kathiratul akl, ma ngil ɗuɗungil e nyamugol, ngil ɗon kadi ƴettatake zakka. Fatakunu latoto, fatakunu ngil latoto saminatun haray fayungil bi sababi dhalika, sabu ko ngil ɗuɗi nyamugol ko. Ngil dammil ma ngennagge ma mbange loba, tata mba nyamay moƴƴa non. Ko gonga, wona prépara mba fiyo fayu, fiyo hirse. Kono ɓawa mba nyamande hoore mabba ɓuri ɗiya hedditiɗi, holli mba fayay kadi ɓuri ɗiya hedditiɗi. Haray hay fi kala wona prépara mba fi ɗum, kono haray mban ɗon kadi ƴettetake zakka. Qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah makani li Ma'ad bun Jabali radiyallahu anhu, lamma ba'athahu, tuma nde ɓe imminnomo ilal Yaman, faade Yaman, ɓe make, "Ho, Ma'ad, iyaka mi haɗima de, wa kara'ima amwalihim," ƴettugol ko ɓuri teddude, ko ɓuri marde valeur e jawle maɓɓe ɗen kon ka zakka. Mi haɗima ɗum, mi yamirama ɗum. Muttafaqun alayhi, hadis on ko fottanaɗo. Wal ma'khudhu, ko ƴetta kon, fi sadaqati, wal ma'khudhu, afwan, ko ƴettete kon, fi sadaqati, e nder zakka on, al adl, ko ngil hakkundewil, ko ngil nunɗungil, ko ngil fotondirngil. Wona feƴƴutungil, wona jasungil. Kama qala alayhi salatu wassalam, wano nelaɗo Allah on make ɗon, "Walakin siko woni ko ƴettete zakka, min awsati amwalikum," koko ɓuri hakkunde, koko woni hakkunde jun e jawle moɗon ɗen kon. Wa tu'khadhul marida, hino ƴette nawnungil min nisabin, immorde e nisabu on, kullihi, foppo muɗum, kulluhu miradun. Wa tu'khadhul marida, nawnungil hino ƴette min nisabin, immorde e nisabu on, kulluhu, mo woni e foppo muɗum kadi, maradun, nawna. Li anna zakata, sabu no zakka on, wajabat, ko waɗɗiɗo lil musawati fi funnugol. Wajabat, ko waɗɗoɗo lil musawati fi funnugol. Wa taklifihi, ko ɗum woni e fawgol mo as-sahihata selluɗo on, anil maradi, e gaay nawnuɗi ɗin. Naam, yiltitoɗen seeɗa ɓe inni, wa tu'khadhul marida, nawnungil hino ƴette, min nisabin, e nder geɓal, kulluhu, ngal tawata fuu muɗum, miradun, ko ɗi nawnuɗi. Haray ɗon nawnungil no ƴette. Li anna zakata, sabu zakka on, wajabat, ko waɗɗorɗo, li muwasatin, fi yanyugol, fonna, wona fi oñagol. Wa taklifihi, fawgol muɗum ngol, as-sahihata, sellungil, yo ngil ɗon ƴette, anil miradi, e gaay nawnuɗi ɗin, ijhafun, ɗum ɗon ko oñagol non haray, ɗum ɗon ko toño bihi e mum. Ɗum non Islam on yana ɗum. Si ɗi fof ko ɗi nawnuɗi, haray ko yo nawnungil ko ƴette e nder majji. Wiigol ngol fawgol mo ngol inna ko be sellungil o ittata e nder nawnuɗi tun, haray ɗo woni ijhafun oñagol bihi e muɗum. Wa tukhadhu saghiratu, ko wano non kadi toso kun hino ƴette kadi zakka min nisabin immorde e geɓal, kulluhu ngal tata fof muɗum kadi sikharun ko ɗi fanɗuɗi. Min al ghanami immorde ka dammi khassatan tun spécial. Wa idha sha'a, si yiɗi sahibul mali jon jawdi ndin, an yakhrija nde o yaltinta, afdala ko ɓuri moƴƴude mimma wajaba alayhi ko waɗɗimo kon. Bi maana hino waɗɗimo dammun kun hitande o yiɗi, o waɗi volonté yaltingol dammi ngel duuɓi ɗiɗi. Fa huwa afdal, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray la mani'a o sakketake e mum. Wa akthara ajran, ko ɗum kadi ɓuri mawnude e njoddi. Wa in kana si laatike al mala jawdi ndin mukhtalitan ko jillondirndi non joni. Min kibarin wa sigharin, mawɗi no ton, janɗuɗi no ton, to soki no ton. Aw sihahin wa mu'ayyibatin, ma ɗum selluɗi e jogiiɗi ayibe. Aw dhukuran wa inathan, ma ɗum hara ko gorkoji e debboji. Haray ɗon si ɗum ɗon jillondiri, haray ko honno gerdete. Haray ukhidat ko ƴettete unsa deyi sahihatan selluɗi, kabiratan mawɗi, janɗuɗi legoy. Ɗum ɗo fo muɗum haray ƴettete ka zakka ala qadri qimatil malayn. E nder embere mesir jawle wonɗe nder ɗen ton. Bi maana fa yuqawwima ko yo mesire. Al malu jawdi ndin fa yuqawwima al malu ko yo jawdi ndin mesire, ko yo jawdi ndin waɗi qima. Awa legoy ko yo jawdi ndin eɓɓe. Kibaran janɗuɗi ɗin wa yu'rafu ɗi ande ma yajibu ko waɗɗi kon fihi e nder majji. Thumma yuqawwima refti eɓɓe sigharan tosoki ɗin kadhalika wano non ande e nder ɗin ɗon kadi ko jeeɗu waɗɗi. Thumma yukhadhu refti ƴette non hande kadi bil qisti hakkunde jun ɗum ko ɓuri wonde hakkunde kon e nder ɗiɗo façon ji ɗiɗi. Wa hakadha ko wano ni kadi al anwa'ul ukhra ɗi anoneji hedditiɗi, bi ma'na min sihahin immorde selluɗi ɗin wa mu'ayyibatin e marɗi ayibe ɗin, aw dhukuran ma ɗum gorkoji ɗin wa inathan e debboji ɗin. Haray ɗum ɗo fo e mum koye mesire ande gori ɗin ko jelu, deyi ɗin ko jelu, ƴetta non geɓal hakkunde wangal hakkunde ɗum ɗon. Falaw kanat, si tawi woni laatike masalan qimatul mukhraj, eɓɓere, eɓɓore, eɓɓande ko yaltata kon mina zakati immorde zakka on, idha kana si laatike an nisaba, nisabu kibaran janɗuɗi ɗin, sihahan selluɗi ɗin, tawi woni eɓɓore majji on 20 ko ɗi 20, wa qimatuhu qima majji on, idha kana si ɗi laatike sigharan ko ɗi tosoki, miradan nawnuɗi 10 haray ko ɗi 10, haray ko on no warrete. Fa yukhraju haray ko yo yaltini an nisfu feccere min hadha immorde e o none ɗa, wan nisfu feccere kadi min hadha immorde e o none ɗa, bi mana o none ka duwa 20 ɗa yaltina 10, o none ka duwa 5 ɗa, e 10 ɗa yaltina 5. Ay ma yusawi kon ko tawata waway hawrondirde, waway fotude 15, ko ɗum woni dammi 15. Wa min mubahath, hino jeya immorde e ko ɗaɓɓitirte, wiƴƴite, tefele goy, zakatul mashiya, zakka ɗiɗo orayɗi, ma'rifatu fi andugol hukumul khulta, ñaawore ɓe ɗo jillindirɓe fiha e nder jawle muɗum ɗen. Bi an yakuna nde laatoto majmu'ul mashiya, moɓondiral global, kanji orayɗi ɗin al mukhtalitu, ko jillondirɗi, mushtarikan, ko ɗi kafaɗi bayna shakhsayn, hakkunde yimɓe ɗiɗo, fa akthara ma ko ɓuri. Wal khultatu, jillindirgol ngol no naw'ani, ko façon ji ɗiɗi, ko noneji ɗiɗi. An naw'ul awwal, none arano on, khultatu iyan, bi mana ko jillindirgol kañum tigi, tigi, tigi lasili muɗum on. Ko on no wonirta. Bi an yakuna al mala, nde wonata jawdi ndi mushtarikan, ko ndi kafandi, musha'an, sakitindi baynahuma, hakkunde maɓɓe. Lam yatamayyaz, sendondira nasibu ahadahuma, geɓal hay goto e maɓɓe, anil akhari, gayi oya. Kana ka an yakuna, wano nde laatoto, masalan, wano nde laatanto li ihdahuma, goɗɗo e maɓɓe, nisfu feccere, hadal mashiyati, e nder ɗi orayɗi ɗo. Aw rubu'uha, ma ɗum nayaɓal muɗum ngal, wa nahwahu. Andi hiɗen kafa ɗo dammi 100. Haray ɗen halde ton ko 50%. Ɗin dammi 100 ko min 50, an 50. Kono noon en happa wiɗen ɗin 50 min ko ngilɗa e ngilɗa e ngilɗa. Ko en wi tun kala men no mari ton dammi 50 e nder kanji 100. En faami, ma min Abdullahi Kala miɗo mari ton 80%, an hiɗa mari ton 20%. Andi ɗon hiɗen jillindiri, hiɗen hawtindiri, kono gooto kadi annda ko jelu. Ko woni tun kala no andi ko nder jel, ko nder, ko tel mari e nder muɗum, kono ko hongil e hongil on tigi annda. Ɗum ɗo ko façon ngo. Annaw thani, none ɗimmo on, khultatun awsafin, ko jillondiral sifaaji ɗin. Bi an yakuna, wano nde laatoto, masalan, nasibu kullun minhuma, geɓal gooto kala e maɓɓe, mutamayyizan, hino serti, ma'rufan, hino annda. Lakinnahuma, ko woni tun kamɓe ɗiɗo, mutajawirani, ko ɓe kawtindirɓe, ko ɓe hawtindirɓe. Ɗum ɗo ko façon ngo. Wano masalan, hiɗen hawtindiri na'i men ɗin, ma dami men ɗin, ma ngeloɗi men ɗin. Kono hiɗen andi min ko baali ɗin mi jeyi ton, an ko beyi ɗin jeyɗa nder ton. O andi hiɗen hawtindiri, oray, ƴawray, jipporay, naatay nokku ngotun, kono ngoto kala e men no andi ko ngilɗa, ngilɗa jeyi. Ɓa baali ɗin e beyi ɗin no seedi. Ma hiɗen andi min ko deyi ɗin tun mi mari, an ko gori ɗin tun marɗa. Ma, honno innete, hiɗen waɗi sunnanɗe. Min miɗo waɗi nde sunnande ɗo, an hiɗa waɗi nde sunnande ɗo. Ma min miɗo waɗi nde maande ɗo, an hiɗa waɗi nde maande ɗo. Andi ɗum ɗo haray hino serti. Wa kullu wahidatun, gotel kala minal, goto kala minal khaltatayn, immorde jillindirɓe ɓen ɗiɗo, si tawi wa iri non, tu'tharu, haray ko yo suɓo fi zakati e zakka on, ijaban ko waɗɗi kon, wa isqatan e ko hakkindi kon, wa takhlizan e ko tiiɗi kon, wa takhfifan e ko foygiti kon. Fal khultatu, jillindirgol ngol, bi naw'iha, e ɗi noneji ɗo ɗiɗi kala, taswiru hino wawa wontude alhalayni, alhaaliji ɗiɗi, almukhtalitaini, jillondirɗi ɗiɗi, e kalmalil wahidi, wonta wano jawdi gooto, bi shurutin, sabu sartiji. Al awwal, sarti arano on, an yakuna, nde laatoto, al majmu'u, moɓondiral jawle ɗen, nisaban, hino timmi nisab. Fa inna qasa, si ɗuytike, ani nisab, e nisab on, lam yajibu, haray waɗɗaki fi e nder muɗum, shay'un, hay e hunde, zakka. Wal maqsudu, ko fanda, an yabluga, nde hewtata, al majmu'u, moɓondiral majji on, an nisabu, nisabu. Walaw kana, sinno laatike, mali kulli wahidin, konko wodani, konko laatani goto kala e maɓɓe. Naqisun, ko ɗuyti ɗum, an nisabi, e gayi nisabu on. Ashartu thani, sarti ɗimmo on, an yakuna, ko nde laatoto, al khalitani, jillindirɓe ɓen ɗiɗo, min ahli wujubi zakati, ko ɓe jeyaɓe yimɓe ɓe zakka waɗɗi e hoore mum. Falaw kana ahadahuma, si tawi woni laatike goɗɗo e maɓɓe, laysa min ahli zakati, wona o jeyaɗo yimɓe ɓe zakka waɗɗi e mum, kal kafiri, wano kefero masalan. Lam tu'sar, haray suɓetake e al khultatu, jillindirgol e sifa ɓeɗo. Wa sara, haray wontay li kulli qismin, afwan, lam tu'sar, haray ɓurnetake, suɓetake al khultatu, jillondiral maɓɓe ngal. Wa sara, haray wontanay li kulli qismin, kala sendore, hukmuhu, ñawore muɗum nden, kala geɓal. Ashartu thalis, sarti tataɓo on, an yastarikal malan, ko nde hawtindirte kafe jawle ɗiɗi, al mukhtalitani, jillondirɗe ɗiɗi, fil mirah, ka dingira. Wa huwa, ko woni dingira, wa huwa, ko woni ɗum, al mubitu, ka waalorde kadi waaloto ɗon, wal ma'wa, e takkorde kadi sorata ɗi takko ɗon, ko ɗum woni ka dingira, ma ka kula, ma ka sangaru. Wa yashtarika, tawa hiɗi kafi, fil masrahi, ko ɗum woni ka orirde kadi yahugol ñaamoya. Wa huwa, ko woni ɗum, al makanu, ko nokkure, alladhi, nden, tajtami'u fihi, kadi moɓondirta e muɗum, li tadhhaba fi, yahugol, lil mar'a, aynoyegol ñaama. Wa yashtarika, ɗi kafa kadi, fil mahlabi, ka ɓirugol. Wa huwa, ɗum, mawdi'ul halbi, ko nokkure ka ɓirete ɗon, ɗum woni ka dingira. Falaw halaba, sinno ɓiri, ahada sharikayni, goto e kafuɓe ɓen ɗiɗo, mashiyatahu, orayɗi makko ɗin, fi makanin, e nokkure goo, wa halabal akhara, oya kadi ɓiri, mashiyatahu, orayɗi makko ɗin, fi makanin akhar, e nokkure goo, lam tu'tharil khultatu. Haray wawetake suɓede ɗo, wawetake ƴettede, bi mana ɓe ɗo ko ɓe jillindirɓe. Wa an yashtarika, e nde ɓe kafata, fil fihli, ko ɗum woni ka ga'i. Bi an la yakuna, wano nde laatantako li kullin nasibin, wonande kala geɓal e maɓɓe, fahalun, ko ɗum woni, fahalun dingira mustaqillun fanɗuɗo. Wa an yashtarika, e nde ɓe kafata fil fahali ka nder dingira. Bi alla yakuna, wano nde laatantako li kulli nasibin, kala geɓal e maɓɓe, fahalun dingira go mustaqillun fanɗuɗo. Bal koni la budda feere wo ala an yatrukaha, an yatrukaha, nde ɓe feroto ɗum fahalan wahidan e dingira gooto. Wa an yashtarika, e nde ɓe kafata fi mar'a e aynirde wootere. Bi an yur'a, wano nde aynete majmu'ul mashiya, dendanangal orayɗi ɗin fi makanin wahidin e nokkure wootere. Fa in ikhtalafa, si tawi woni luutondiri al mar'a aynirɗe ɗen ɗiɗi, fara'a aynama nasibu ahadihima geɓal goɗɗo e maɓɓe fi makanin e nokkure, ghayra al makani hara wona e nde nokkure alladhi nden yar'a fihi nde woni aynude e muɗum khalituhu mo kafi on. Lam tu'tharul khultata, haray ɗum ɗo kadi wawetake ƴettede wonde koko jillindira, wonde koko kafa. Fa idha tammat, si timmi hadhihi shurutu, ɗiɗo sarteji fap, ɓe woni kafu, ɓe diina, ɓe fof ko ɓe julɓe, ɓe zakka waɗɗi, ɓe kafi dingira, ɓe kafi ɓirirde, ɓe kafi aynirde, ɓe kafi fop muɗum, si tawi ɗiɗo sarteji fof timmi, saral ma laani haray ɗeɗo jawle ɗiɗi woni tamaman al mukhtalitani jillondirɗe ɗiɗi, kal malil wahidi, ɗe woni hande kadi ñaawore wano jawdi gooto. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama, sabu maako nelaaɗo, kaɓe maake la yajma'u, duwaaka hawtindirde dey, bayna mutafarriqin, hakkunde sendindirɓe ɗiɗo, fi zakka on ari. Wala yufarriqu, duwaaka kadi sendindirde, bayna mujtami'in, hakkunde moɓindirɓe, si tawi woni ƴantugol zakka on hewti. Khashyata sadaqa, kulol tum fi ittugol sadaka. Wa ma kana, kala ko laati min khalitayni, immorde jillindirɓe jawle mum ɓen ɗiɗo, fa innahuma, aray kamɓe ɗiɗo, yatarajani, koye ɓe ruttindir baynahuma, hakkunde maɓɓe, bisawiya, e fotondiral. Masalan, si tawi woni ƴantoɓe zakka ɓen ari ndaari e nder dammi men ɗin 100, ma e nayi men ɗin 100. E ko ngilɗa, ko nge naggeɗa, ma ko ngil dammilɗa, hana ittede zakka. Ɓe ƴettiri ɗum ɗon non joni non ka dammi am ma ka nayi am, haray ko ya ruttan ha wawen feppondirde foten. Rawahu Tirmidhi wa Abu Dawuda wa Ibnu Majah wa hassanahu, moƴƴini hadisi on at-Tirmidhi. Falaw kana, si tawi latanike li insanin, wonande neɗɗo goo, shatan, dammil gooti. Wa li akhara, latanike goɗɗo goo, 39, dammi 39. Ɓeɗo ɗiɗo hawtondiri. Andi haray fo e mun ɗi woni dammi 40. Aw kana, ma latano li 40 rajulan, wonande worɓe 40 ɓe kafa. Ɓe kafa 40 shatan, dammi kadi 40. Andi ɗo goto kala e maɓɓe ko dammil ka. Kono ma dama ɓeɗa ɗiɗo, oɗa ko gotil, oɗa ko 39. Ɓeɗa ko ɓe 40 kala gotil. Ma dama fu e mum dammi kafaɗi ɗin ɗi lanni timmude 40, li kulli wahidin shatan, haray hino wodani goto kala e maɓɓe dammil e nder ɓeɗo kamɓe 40. Washtaraka, jon non ɓe kafi hawlan, ko ɗum woni washtaraka, kanji ɗon ɗi kafi hawlan hitande tamman timmunde tis, ma'a tawaffuri shurut, wondude timmugol ɗi shartiji allati ɗi dhakarna ɗi janti ɗin fi mum fop. Haray fa alayhim, fawike ɓe shatun wahidatun, ittugol dammil gotil, ala hasbi milkihim, e dow embere jeyal maɓɓe ngal. Mi anda son faami no metti faamude. Joni deke tun ɓe kafi dingira, ɓe kafi aynirde, ɓe kafi urirde, ɓe kafi fop muɗum. Hay si tawi woni ko goto kala dammil won ton ko ɓe 40, kafi dammi 40, haray waɗɗike ɓe ittugol zakka. Jon non kala mo dammil mum ƴetta, ɓeya fop 39, goto kala e maɓɓe ko yo ruttumo embere geɓal mum ngal, bi mana ngil dammil gotil ko yo divisane dammi 40, goto kala e maɓɓe ruttamo embere geɓal makko ngal. Si tawi woni ko oɗa ko gotil mari, oɗa ko 39, mo gotil ngil ƴettama, haray oɗa ruttay mo embere dammi 39 makko. Maka kamo 39 ƴetta, haray omo gotil ruttaymo embere gotil dammil makko ngil. Kono, fa fil misal awwal, woni ka misal aranal, yakunu laato ala sahibi shati, e dow jon dammi ɗin, rubu ushurin nayaɓa, ala sahibi shati, hara hino fawi e jon ko ɗum woni dammi ɗin, rubu ushuri shatin, ko ɗum woni dammi 14, 14 satin, dammi 14. Wa ala sahibi tis'i, hino fawi jon ala, wa ala sahibi 39 baqiha, haray hino fawi e jeyɗo dammi 39 baqiha ko hedditi kon. Faamike ka? Wiɗen, yiltitoɗen. Fa fil misal awwal, ka misal aranal, yakunu latanto ala sahibi shatin, ala sahibi shati, e dow jeyɗo dammil gotil ngil on. Haray on ɗon ko o mari ittugol zakka e nder ɗiɗo rubu ushurin shatin, ko nayaɓal sappaɓal dammil. Rubu ushuri shatin, ko nayaɓal sappaɓal dammil. Haray ko ɗum woni ko ittata. En faami ka, wa ala sahibi 39. Laatano hande kadi, fawo hande kadi jeyɗo 39 ɗin baqiha ko hedditi kon. On faami, no metti faamude goy moƴƴa. Wa fil misal sani, woni ka misal ɗimmal, ka tawata ɓe 40 hiɓe kafi dammi 40. Ko ɗum woni misal ɗimmal ngal. Ala kulli wahidin, no fawi goto kala e ɓen ɗon, minal 40, immorde e dammi ɗin 40, rubu ushuri shatin, ko ɗum woni nayaɓal sappaɓal dammil, nayaɓal sappaɓal dammil, ko ɗum fawi goto kala e maɓɓe. Walaw kana, si tawi woni latanike, li 320, ko ɗum woni dammi 320, li kulli wahidin, haray no wodani goto kala e maɓɓe ɗon 40, 40. Fa alal jami'i, e dow dendana, fa alal jami'i shati, fa alal jami'i, no fawi ɗiɗo fo muɗum shatan wahidan, wahidatan dammil gotil, a thalathan, bi mana pecce tati tati. Wa kama anna al khultata, wano woniri non jillindirgol ngol kadi tu'tharu, hino suɓe, hino battina, alan nahwi e dow bangal, alladhi ngal ra'ayta ngal yiwɗa. Fa kadhalika ko ono ni at-tafriqu sendindirɓe ɓen kadi yu'tharu, ɗum kadi battinte indal imam, e indal imam Ahmadu, nokku ka imam Ahmadu, haray ɗum ɗon kadi koko suɓete. Fa idha kanat, si laatike, sa'imatu rajuli, orayɗi gorko, mutafarriqatun, ko ɗi sertuɗi, kullu qismin, no wodani kala geɓal minha e majji, yub'adu, e kullu qismin, kala geɓal minha e majji, yub'adu, hino woɗɗondiri anil akhari e ɗiya. Fawqa musafatil qasri, e sengo dow, voyage raɓɓuɗuɗo. Bi mana ɗiyano to, ɗiyano to, kono ko sagara raɓɓuɗuɗo woni hakkunde majji. Sara haray wontanay li kullin minhuma gotel kala e majji kanji ɗiɗi, hukmuhu ñawre mum nden. Haray ɗiɗa ko e yahi lime feere, ittane zakka mum feere, ɗiɗa lime feere. Wala ta'allaqu lahu bil akhar, haray hawtindirantake mo e ɗiya. Fa in kana, si laatike nisaban, ko timmu ɗum nisabu, wajabat, haray waɗɗike fiye majji zakata zakka. Wa in naqasa, si ɗuytike an nisaba nisabun, fala shay'a fi, haray hunde fawaki e nder majji. Fala yudammu, hawtindirtake kullu qismin kala geɓal ilal akhara faade ngala, ma dama tun ɗi woɗɗondiri, ɗi wonali nokku ngotum. Hadha qawlul Imam Ahmad. Ko ɗum ɗoni ma ko Imam Ahmad. Wa qala al jumhur, jumhur no wi, bi mana majorité al ulama, jomiraɓe gande majorité maɓɓe wi, bi adami ta'thiri al furqa, sabu wasegol battingol sendindirgol ngol fi mali shakhsil wahidi, e nder jawdi neɗɗo goto, fa yudammu, hawtindirte ba'dahu, yoga e mum, ila ba'din, faade yoga, fil hukumi, ka ñawore. Kanje tigi ɗi wata soggoygol ɗi to, soggoya ɗi ɗo adda hawtindira. Kono ñawore majji on hawtindirte. En wiya himo mari to 80, himo mari to 20, hawtindira fop muɗum itta zakka. Walaw kana mutafarriqan. Hay si ɗi laatake ko ɗi sendindirɗi, ko ɗi sendondirɗi. Wa hadha huwa rajihu, awa ko ɗum ɗo woni ko jikki kon. Wallahu a'lam. Deke to min Abdullahi kala ko min jeyi fo. Fi miɗo mari to 100. Miɗo mari ɗaɗi 20. Haray ɗi 120 fof ko yo hawtindire, mi itta zakka jogiiɗo 120 ko ittata kon. Wona wiigol, fii wiigol jooni, e miɗo mari to 100 ɗin to no timmi zakka, mi ittay ɗi, ɗiɗa ko 20 ɗin ɗon timma, mi ittata. Ko ɗum Imam Ahmadu kañum maaki. Amma jumhuru ko maaki, deke tun fof ko min jeyi. Haray kontore nden hawtindirte, ñaawore mum nden hawtindirte, ale koye total mum ngal hawtindirte, fop muɗum, par ce que fop muɗum ko min jeyi. On anndi ko ɗum ɗon ɓuri nanaade le kadi, ko ɗum woni ko jumhur woni ko holli. Wallahu alam. Haray ko figi woni no metti fi on tini, hay ƴeeɗen no metti janngude, wona fere ma firo ngo. Haray kala ko yiɗon kotto kattanniki e muɗum, naɓe rewte embere kun faamu hun kun heɓuɗon nder ton haa waawon. Hannde kadi haray on heɓino lannditoron, ndi ko hedditi kon anndon, ko yiɗuɗo fiyo diina kan avance o hara ko kanko sabi mbini. Yo Allah yi'an mo ko honɗum o gollani diina kan, julɓe ɗimmo e makko ɓen yi'an mo ko honɗum o gollani diina kan. Haray ko on woni ko immi e janngugol nde ɗo deftere inna fira nay on nde, inna fi nay on nde. Wona wasi haray ko jogiiɗo gandal. Kala ko faamini ton, alhamdu wa shukru lillah. Kala ko faaminaaki ton kadi haray hani, alhamdulillah. Haray ɗon non on nodday ka numéro téléphone ji. Kala ko mi waawi on faljutude, mi yilto, mi faljito, mi ɓeyda on laɓɓinde, mi ɓeyda on weetinande ko weetano kon.